nder boɗɗum ko wo'ini diina meɗen diina silama diina man waddani en senuye ɗiɗi fuu goɗɗo o seno senuye lattiɗo senuye yaasijo e noon bo o seno lattiɗo senuye lattiɗo gal jiha nder senuye lattiɗo gal jiha nder ma ɓiyadamajo julɗo o habda o senna ɓernde maako her ñawji lattiɗum ɓernde ngam ɓernde ɗum mari ñawji jur Allah ceniɗo waɗi ɓiyadamajo julɗo se o sena ɓernde man kanjum a tawan ha suratu shuara Allah yewtani en ɓernde man wi ñande dargal ɗo goɗɗo to wari ha dargal jawdi maako nafatamo ɓiɓɓe maako nafatamo ɓawɗo Allah cenɗo wi illa man ata llaha bi qalbin salim se to a wari be ɓernde lattinde hisle eno ɓernde ma hisrata ɗo se kaɓa kisnade latti ñawji gonanɗi ha nder ɓernde ma hoorewol ñaw kallungu wonangu ha nder ɓernde ngu kaɓata ha kisna hoore ma kanjum wiyete shirku kaɓano kabruɗa fuu tata ukkoɗa ha hawtango Allah ceniɗo fotan ɗum shirku man shirkul akbar je wurtinta diina goɗɗo anda walla andi walla bo shirkul asgar fuu goɗɗo haɓa senna ɓernde muɗum her majum gam kanjum man to ɗum ɗon feɗi her ɓernde ɗum lattoto sababu ha soyde nastugo ɓi adamajo jullo ko o wi o jullo bo nasata aljanna to shirku lattiɗo mawɗo ɗon ha nder ɓernde maako non o sena nder ɓernde maako man lattiɗum riya e noon o sena her ɓernde maako man lattiɗum nanirma o huwa kuugal ngam ha o nane ɗo kam fuu ñawji gonanɗi gal nder ɓernde ɓi adama e noon o sena ɓernde maako man kala ñaw lattiɗo jogago kiitka mawnitare pat o sena ɓernde maako man ɗo lattiɗum sengo lattiɗum gal jiha nder e noon dina men waddi sengo gal jiha yaasi bo sey goɗɗo haɓa seno nder ko ɓi adamajo senata gal jiha yaasi ɗon hadathain gewe ɗiɗi en yewre lattinde mawnde be yewre famarde yewre famarde ka en gewti ɗum ha jumaare salinde kanjum wiyete nangarɗam goɗɗo o nanga o fura o fuɗɗa o wara o nastugo dewe ɗe o rewata Allah caniɗo e hande en ɗon gewtana ɓi adamajo julɗo e haɓa o seno senuye lattiɗo yaasijo senuye lattiɗum mawnde senuye yewre kayre wiyete mapindire kanjum wiyete ngiwam walla bo sottingo coɓe lattiɗe gonɗe gal jiha yaasi yo derraɓe ɓi adamajo julɗo to senuye lattiɗo yewre mapindijo heɓi mo diwal maako sahatako sey to o timmidiri be senuye lattiɗo mapindijo kanjum wiyete ngiwam annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi en cappiɗo hadisol man ha jumare salinde imam muslim fiɗi hadisol man annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi to goto moɗon yewrama Allah ceniɗo jaɓantamo dewal maako sey to itti yewre wonde her maako ma yo ngiwam ɗon mari ko wajibinta ngiwam to kuje man ɗe ngaɗi ngiwam ɗon wajibo dow ma sey ngiwoɗa to a yiwaki ngiwam man ko a ukki dewal julde dewal ma man sahatako nder ko wajibinta ngiwam walla nder ko sababuji ɓi adamajo julɗo sey yiwo sababuwol aranol wurtago mani to mani wurtake ha ɓi adama ɗon wajibo dow mako sey o yiwo fotano o gorko mani man wurti her maako walla o debbo fuu e wurtago mani man ɗo wurtata ko a haalji ɗiɗi yaakeji ɗi imma mani man wurto goɗɗo ɗon fini ɗon feeri gite mum noon mani man wurto here muɗum walla bo goɗɗo o ɗon ɗaani to lattake o ɗon fini mani man wurtake her maako ɗon sarɗite wurtago mani man ɗo o mata dakam ha wurtago mani man to mani man wurtake dakam wala ngiwam wajibatako dow maako to lattake mani man wurtake her maako ngam ñaw o ñawɗo yake feere goɗɗo ñaw piyal fiyamo to piyal fiimoɗo ha lattitina sababu piyal man ɗo ha wurto mani her maako yoɗo modiɓɓe mbi to lattake ñaw wurtini mani man her maako ɗo kan ngiyam wajibatako dow maako e to lattake ko wurtini mani man accident masalan o waɗi accident pak ɓawo ɗon mani man wurti her maako ɗo bo ngiwam wajibatako her maako amma to lattake mani man wurtake o ɗon feeri gite sey so botira wurtago mani man ɗo be matugo dakam ɗo wiyete sarɗititte ngiwam her majum amma to kuje ɗiɗi ɗo ngaɗi to ñaw wurtini mani man walla accident walla sababuwa gonga noon na latti ɗum dakam o mati her majum mani man wurti her maako ɗo ngiwam wajibatako dow maako e noon ɗum kat bo woodi wakkati ɗiɗaɓo bo ko wurtinta mani man to goɗɗo ɗo ɗaani
e non biya dum hoyditago do bo to lattake goddo o danake o hoyditake do bo non wajibo do mako o yiwo amma to lattake o dani o hoyditi amma o fini wala ko o yi ha mako ha doyngol mako kam o don mata bana o hoyditi amma weti o larti ha sirla mako walla o larti gal jiha mako man o tawi wala ko woni her mako do bo modibbe mbi giwam wajibatako do mako nane man giwam do wajibo kambe tabitin go yigo ko wurti man her mako ko o mati bawodi ko wurti to o lari her mako wala ko wurti her mako do kam giwam wajibatako do mako yo kuje godde fere bo de gajibinta giwam bana wurtago mazi masalan mazi burnal fu don wurto baawo bawle kanjum bo giwa wajibatako kanjum kam biya damajo lota ko wurti her mudum man non lota zakari mudum e non debbo bo lota nokkure mum e non kat bo wadi bo to wurtake her goddo bo kanjum bo giwam wajibatako do mako amma fu dum fistan dangarda bana boluden ha jumaare salinde do sababul aranol der ko wajibinta giwam sababul didabol nastingo zakari ha farji kanjum bo dum wajibinan giwam do kam fotan wodi ko wurti her mako wala ho wurti her mako fu to o hoci zakari mako o wati ha farji debbo do bo don wajibo do mako giwam do kam wodi ko wurti wala ko wurti fu giwa wajibo to do mako e ko wadi giwa wajibo to do mako ngawdi hadithul imam muslim filli annabijo sallallahu alaihi wasallam o wi to goddo jodake hakkunde liccilo mum nayi juude mum didi be kosde mum didi o jodake annabijo wi walla bo to debbo be gorko hawri annabijo wi faqat wajabal ghuslu giwa wajibake foti wodi ko wurti her mabbe wala to be poppotirini giwa wajibake do mabbe be dido fu ngam majum modi be bi don wajibo do gorko be debbo fu giwam do mabbe to be lattake be poppotiri to wodi ko wurti her mabbe walla to wala fu giwam wajibo to do mabbe ngam modi be potti do maju yo be hadise wala gol wari gol holli en do maju tatabol nder sababuji ko wajibinta giwam do bi adama yijam hayla be yijam besngu do bogal ji harawbe to yijam man tayi timmi wadi balde man ni bawdo yijam man tayi to o yiwake sai to yiwake bawdo o rewata Allah cenido e non yijam besngu bo sai to dam tayi bawdo debbo man o yiwo galla cenido wi wa yasalunaka anil mahid qul huwa adha yijam hayla dum hunde somde bawdo Allah cenido wi ta taba de rewbe to don mari hayla hatta yathurna sai to be giwake yoni haɗo modibbe koy hatta ya turna man do don wajibo do debbo to ƴiƴam man ta'ido sai to o yiwake gorko mako waranamo e non bo sai to o yiwake dewe puɗɗata ukkago her mako e non nayabol man ko kam modibbe don luuri her majum lotgo maydo do bo gida dum giwoda masalan a foppotiri be mako a loti maydo man yo ko burata wodgo kam modibbe bi don yidane giwoda amma giwam man kam kanjam kam da wala wajibago do mada enon giwam jumaare kanjam boda wajibaki kanjam bodam gidadam do fu nder none latti dum giwam ko biya damajo yiwoto amma giwam jinane kam gaji bidi enon giwam silmugo latti do kefero kanko on bodon yida o yiwo gam o yiwo giwam latti dam giwam silama man yo beedo kam fu giwam mabbe do latti dam gidadam non dadum giwam gaji bidam kam sababuji di limtude nane tatina do kanje din gaji binta giwam yo derrabe giwam janaba do don mari yiwago man do sifaji didi wodi sifa gonga fere timmididka ta yiwake do heban barjari timmidindi ngam non annabijo yiwori wodi nonol didabol bo sifa yiwago janaba man do sifa man do he ante be biana yiwake janaba amma hebatam barjari bana oya yiwi giwam lattidam timmididam dam joni ha sunna annabijo sallallahu alaihi wasallam da wari a hadiseji modi bende kauti hadiseji man do ngari liyar resume no annabijo sallallahu alaihi wasallam yiwroto no dam wayi kanjam man to a wari ha giwoda giwam lattidam janaba lattidam timmididdam gardam ha sunna annabijo goddo annino be bernde mako bi mana wada anniya dewal man ha der bernde mako tata wolwa dewal man bawdon o lota juude mako nde tati bawdon o lota nokkure o lota juude bawdon o lota juude mako nde tati bawto o loti juude mako nde tati bawdon o lota nokkure cobe ngoni her mudum do itta cobe man to don yiya battemaje ha latti dum bandu mako to wodi ko fedi mo gal jiha code man fu o lota de o timmindira be maje bawto o loti cobe man o timmini bawdon o nangar dam timmididdam yo hana gardam timmididdam odon nanga do to wari ha kosde modi be mbi o darnata to o lota kosde kam bawdon o wanja ndiyam do hoore mako
o lota o hosa ndiyam o wanja dow hoore maako gal wuttudu maako nyamru ɓawɗon o wanja ndiyam gal wuttudu maako lattindu nandru ɓawɗon o safta gasa maako wakkati o wanjata ndiyam man ɗo ngam ha ndiyam man yotto ha less gasa maako man fu ndiyam heɓa nasta boɗɗum gayen andi janaba kam to goɗɗo ɗo yiwo sey ndiyam nasta boɗɗum yoɗo gal jiha rewɓe sey kakkilana ɗum yake feere ɓe kakkilanta ɗum to ndiyam man nastay ko oɗon ukka dewal maako man sahatako yo to waɗi banni o rufi ndiyam dow ɓandu maako man fuu ɓawaɗon o yigga latti ɗum babe birniɗe ha nder ɓandu maako man bana caka kosɗe maako les nafɗe maako les latti ɗum koppi maako ɗum pat o habda ndiyam yottoyo her majum yo to o waɗi banni modiɓɓe mbi o yiwake lattiɗam giwam lattiɗam timmidiɗam pillaɗam ha aicha bo filliɗam ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam yo wodi sifa giwam lattiɗam keƴandam kanjam bo ta yiwake ɗo heƴi amma heɓay mbar jaari bamo mbiɗen jotta ɗo keƴandam bo ta wari anninoɗa anniya yiwago man noon ɓawɗon rufa ɓandu ma fu ndiyam bana masalan a wodi tiyo ha douche ma masalan maɓɓita ndiyam man noon gaɗa anniya tan ɓawɗon ɓandu ma pan ndiyam man filta yoɗo he'ante anniya tan to a waɗi ɓawɗon ɓandu ma fu to filti ndiyam man ni heƴi walla hedduɓe ɓe luggere ndiyam masalan oɗo heddi ɓe luggere ndiyam ha fattude maɓɓe ndiyam man ɗon foti o haɓɓa anniya tan ɓawoɗon o sukkino nder ndiyam man ɓawoɗon o wurtake o yiwake janaba timmidi yo ɗamɗo bo ɗum giwam amma kanjam kam mbar jaari majam yottatako bana ɗama ngam ko waɗi bo ngam giwam ji man ɗiɗi fu ɗon mari ruknuji giwam ɗiɗi ɗon her maji anniya be ɓandu fu wara filta ndiyam her latti ɗum ɓandu mako man yo derraɓe giwam janaba bo ɗon hawta her majam debbo yiwotoɗam e noon bo gorko yiwotoɗam e noon bo wala ko sendiri hakkunde maɓɓe ha yiwago giwam janaba man wiyatake rewɓe kam feere kay bana worɓe giwortoɗam non rewɓe giwortoɗam e noon bana rewɓe giwortoɗam non worɓe bo giwrotoɗam bana julgo debbo ɓe gorko fu julde maɓɓe sifa man gotel yodi masalaji ɗon mari alaga be giwam lattiɗum janaba nder lattiɗum masalaji man en cappiɗum goɗɗi feere seeɗa ha cappitinoɗen goɗɗi nder masalaji man goɗɗo yake feere to ɗon ɗaani o matan ha ɗoyiɗi maako bana o hoyɗiti ɓawoɗon o fina to fini modiɓɓe mbi o yiwotona walla o yiwatako modiɓɓe mbi to o siftori bana o hoyɗiti ha nder ɗoygol maako ɓawoɗon o fini wala ko o yi ha lumce maako bana mbiɗen nane giwam wajibatako dow maako oɗo ɗani ka oɗon mata ba oɗo hoyɗito amma o feeri gite maako o fini o laari fu wala ko o yi yoɗo modiɓɓe mbi kanko kam o yiwatako enoy to o siftori bana o hoyɗitina o hoyɗitaki her jemma man ɗo oɗo seka ɓawɗon o laari her lumce maako o yi batte hoyɗitago man ɗon her maako o laari mani man ɗon her ɓandu maako yoɗo bo modiɓɓe mbi ɗon waji bo dow maako o yiwo oɗon laara o hoyɗitina o hoyɗitaki ɓawɗon o yi ɗum ɗo kam o yiwoto e ɗon modiɓɓe mbi e ɓawo ɗon eto wala o siftoray o yiyay o anda o hoyɗitina o hoyɗitaki o wari o juula zura o laari ha lumce maako bana batte koyɗitol amma o matay kubar man sam yoɗo bo modiɓɓe mbi ɗon waji bo dow maako o yiwo ngam modiɓɓe mbi al ibratu bir ru'ya ko miccititte kam largo na matugo nga a mati noon a yiyay ɗo ka yiwatako a matay noon a yi bo a yiwoto ni kam to a yi ha lumce ma ko ndey a laari mani her maje kam foti a hoyɗitino a ɗani man ɗo woodi ko giɗano wala ko giɗa ɗo kam modiɓɓe mbi ɗon waji bo dow maɗa giwoɗa e ko waɗi giwotoɗa bo nga woodi hadith aicha annabijo sallllahu alayhi wa sallam o ƴamama goɗɗo o yiya o laara cofɗum ha lumce maako o siftoray bo oɗon hoyɗiti ɓe ƴami annabijo o yiwotona ɓawɗon ɓe gi ɓe ƴamimo kat bo goɗɗo o maati hunde amma o yi annabijo yi to maati o yi o yiwoto e to o matay o yi bo o yiwoto e to o maati o yi ay annabijo yi wala giwam woni dow maako e ɗon ɗiɗaɓol bo nder masalaji marɗi alaga ko larani haala giwam goɗɗo o yawɗo o yiwo giwam janaba to ɗam heɓi mo ko ngam modiɓɓe feere mbi foti o heddina giwam man ɓe julgo wala aybe goni dow man ngam ɗum farilla amma ala tarahi bana modiɓɓe usul mbi amma ko ɓurata wɗu ka o yawa o yiwo e noy to o yiwaki o wari ha o ɗano janaba man bo heɓi mo masalan yoɗo modiɓɓe mbi ko ɓurata yiɗego kam o nanga nagarɗam timmidiɗɗam o fuɗɗa ɗanago oɗon ɓe janaba man noon amma o nanga nagarɗam o fuɗɗa ɗanago yo nagarɗam man ɗo ɗam julnatamo ka wiyata o julan nde o nangiɗam ɗo kanjam man kam ɗum ustidirgo noon o heɓa o ɗano e ko waɗi o nangata nagarɗam man bo ga woodi hadis o aicha
annabijo sallallahu alaihi wasallam wi imamul bukhari be muslim pilli hadithol man bo annabijo to goto modon janaba hebi dum o yidi ha o dano annabijo sallallahu alaihi wasallam lattake don no lota farji mudum bawdon nanga dam timmidi dam bawdon fudda danago bawdon ha to fino bawdon giwoda janaba man wala gacce ngoni do mada e non kat bo nder mas'ala gidden finditingo do ko larani hala giwam janaba modibbe mbi giwam jum'are he anta janaba amma giwam janaba he anan giwam jum'are yo mas'ala man no ka fistorte do masalan goddo hoyditino amma o anda o hoyditi ha o yiwi giwam jum'are timmi o wari o do wada dabare wargo jum'are o laari hernumce mako wodi batte lattidum hoyditago yo do modi be bi giwam dam o yiwani jum'are do he antamo janaba sai o loroyo o yiwo janaba bo amma to lattake o yiwake janaba timmi diddam kanjam kam modi be bidam he anan mo giwam lattidum jum'are idabol man nder mas'alaji kad bodi gidden finditingo do mudum goddo janaba hebi mo hebay ndiyam odon masalan odon ha jahangal o habi o dabbiti ndiyam o hebay yo don wodi be bi kanko bo tama gonon he anan mo to o tamake dum he anan mo giwam man be nangar dam fu o julata ga nabijo sallallahu alaihi wasallama wodi nyandere wonde fere o juli ba odon o waylitini kanko nabijo sallallahu alaihi wasallama o laari goddo julay be yimbe do dari hasera ni wado nabijo yata mo mana aka an tusalliya ma'ana dume hadima juldugo be amin wado wiyata nabijo asabani janaba hebiyam amma mi hebay ndiyam wado nabijo mo alayka bis sa'id fa innahu yakfik alismo to no engdi bi mana huranno tamamoy kanju do dum heante yodo bo dum mas'ala latika kimmidinika take fere goddo fere saglo to wiya hebay ndiyam baadon acci ha wakkati man salo yo non do to atamake ayiwoto ala a juulan julde ma baawɗon to a heɓoye ndiyam ceenoɗa latti ɗum senwe janaba ma yo derraɓe kat bo ko wa'oto dow kiita latti ɗum janaba dunkejo ɗon harma dow ma ko juulgo to janaba ɗon dow ma a juulata to aɗon ha suudu kaba bo ɗon harma dow ma a ɗufata ko suudu kaba e noon a waɗata jooɗoɗa ha juulurde bo amma to lattake juulurde man ɗum laawol salago ɗo kam allah cenɗo ittitindo wi wala junuban illa abiri sabil a waɗa nokkure wala e salore her muɗum sey lumba julurde man aɗon mari janaba bo ɗo ka foti caloroɗa julurde man e ɗon woodi masalaji goɗɗi feere bo kimmiɗiniɗi yimɓe ɗon ƴamƴamnaɗi jurgal jiya ko larani haala janaba nder masalaji man masala arana to goɗɗo ɗon yiwo janaba foti o huura savon na walla fotay kake feere goɗɗo wiyan mi yiggake sabul mi siftori ɗum janaba ɗum mi continue janaba man na walla mi yiwo taw mi yiwo be sabulon ɓawɗon mi fuɗɗita giwam janaba wodi ɓe piti dow majum to a artiri sabul bo a waɗan anniyama continue janaba man wala muskila her majum wodi hadisol wari hadisol man imam muslim filligol hadisu aicha radiyallahu anha annabijo sallallahu alaihi wasallam wodi debbo jami mo haala kiita ƴiƴam hayla to tawi no yiwroto annabijo o jami annabijo wiyata mo to ƴiƴam man timmi to a wari ha giwoɗa annabijo wimo ta'khudhu ahadakum ma'an wa sidran goto moɗon hocan ndiyam be yaaɓo yiwodo annabijo wassimo yo yaaɓo bo ɗum hunde joɗinde babal sabul zaman annabijo sallallahu alaihi wasallam ɓe ɗandino en janguɓe ha defte men furwaji ɗo fuu ɓe ɗon loota mayɓe be sidir be yaaɓo man ngam ko waɗi yaaɓo ha ko jaaɓe man ɗo ta ɓiɗɗi wurto bana nguufo sabul ni go yo annabijo wasti debbo man wi ko a ndiyam ko a yaaɓo giworoɗa giwam janaba man yo ha ɗo modiɓɓe mbi foti taɗo yiwo giwam janaba man a waɗi be sabulu a continue an giwoɗa janaba man wala gaccegoni dow ma amma ko wiyete asli ko ɓurata wurgo kam giwoɗa bila savon amma ta yiwake be savon bo wala gaccegoni dow maɗa ga yimɓe ɗon ƴamƴamna goɗɗo ya mi anda mi yiwake be savon ko a yiwake be savon bo giwam ma man ɗam lattoto ɗam cahiɗam gam hadisolo imam muslim filligol e ɗon bo holli annabijo wasti debbo man huura be majum e ɗon kat bo nder masalaji lattiɗi ɗi giɗɗen finditingo dow majum ko larani haala e senwe man ɗo lattiɗo giwam man ɗo to ɓi adamajo debbo mako ƴiƴam mum ta'i ƴiƴam lattiɗam ɗum hayla walla ɗum ƴiƴam ɓesgu fu to ta'i ɗon harma dow mako warango debbo man sey to debbo man yiwake taw ngam ƴiƴam man ta'i noon fajiri walla ta'i asiri o wiya ko ha suba ha o yiwoto foti o yiwo walla ɓawo magad walla jemma ɗam ta'i o sabbitinan giwam man seeɗa ɗo gorko mako warantamo sey to ɓawo senwe mako ɗo o yiwake gorko mako fuɗɗata warango mo
ko waɗi bo nga Allah cendoyi wala taqrabuhunna hatta yathurna ta taɓa deɓe sey to ɓe giwake yathurna bi mana yartasilna modiɓɓe mbi ɗo masala lattinga kimmiɗininga yimɓe ɗum ƴamƴamna dow maga e ɗon kadi bo nder masalaji pinditinten ko larani haala janaba man walla haala giwam man yoga jahiliyen boofol walla wahamu ɗon ha hakkiloji maɓɓe surtout gal yaasi wuroji ɗum ɗon heewi e nder wuro bo ɗon yimɓe ɓe anda ko ɗume ɗum ɗon heewi kanjum man ɗo yimɓe woɓɓe feere ɗon ndaara giwam janaba ɗo sey to ɗum debbo ma to ɗum debbo jananno masalan to jeeni wal iyadu billah o laara kanko kam to o jeeni kam giwam wajibatako dow maako yoro ɗum boofol ko wajibinta giwam wurtago mani be jima'u fotan ɗum jeen walla ɗum debbo ma fu giwam ka wajiboto dow maɗa amma ɗuɗɗum ha nder hakkiloji yimɓe ɗon nana yimɓe mbiya a to na debbo ma kam walla ɓe aksa ɗum ɓe mbiya to na debbo ma a yiwoto to debbo ma bo a yiwatako yo ɗiɗor jum fu goɗɗo yiwoto wal iyadu billah gal jiha zina man wal iyadu billah goɗɗo yiwoto e ɗon bo ɗum fu e to a yiwaki aɗon waɗa dewe ma bo dewe ma man ɗe cahatako e ɗon kat bo nder masala giɗɗen finditingo gal jiya ko larani haala giwam man ragare ha ɗon wajibo do yimɓe fu sey ƴama ko larani haala senwi derraɓe yimɓe ɗon ŋakkiri her majum jamum yimɓe anda ɗum dagarɗam ma a tawan timmiditta yimɓe anda hadathul asgar hadathul akbar gal jiha giwam man ma yimɓe anda ɗum boɗɗum tawa worɓe anda ɗum sakko ma gal jiha rewɓe kam ɓurnal fu a tawan anda ko larani haala janaba man yo ngam majum sakko ma rewɓe te'aɓe ɓurnal fu yake feere debbo o laarato ɓe gorko mako ko yiwata ko janaba man yoɗo daña ɓikkonjo ɗo juula julde mako man nde wala fanna o senaki kam fu yo ngam majum sey ɓe andino ɗum andina lattiɗum rewɓe muɗum yo sakko mata a dilli ha lattiɗum ajaba en kam ɓe ɗon gaɗa lattiɗum kuude kallude waɗ ɓe giwatako ɓe kawti kuje ɗiɗi ɓe kawti soyde julde ɓe lattiɗum kugal kallugal gallo yo ngam majum giwam janaba kam ɗon wajibo to ko dow moyi o te'aɗo o te'aka fu to sababuji man gadi ɗi limtuden ɗo wajibo dow ɓi adamajo wara ɗum nga annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi attahuru chatrul iman seno yo ɓi adamajo seno to yiwo nanga man ɗo kanjum wiyete reeta dina bimana reeta imanaku ta divise dina par deux reeta man kam fu latti ɗum ko larani haala senwe yo ngam majum yimɓe sey anda kiita man andina ɗum yimɓe ta yimɓe ngebo ɗum warta a mawni a dañi ɓikkonji warta debbo ma yiwatako walla noy warta juule ma ko fuu ɓe cahatako to goɗɗo juulayi boyet andi annabijo yi al ahdu alladi baynana wa baynahum assala man tarakaha faqad kafar to goɗɗo juulay o wurtoto silama Allah cenɗo ren en ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullaha al 'azima al jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum ya